giɗo mon Ibrahima Umar kan katante leñol mo Agnam yeroyaɓe ari hofnude on hande ñallal 25 lewru tata ɓuru hitande 2024 caggal ñalngu toɗɗe horeejo ngenndi Senegaal. Bandiraɓe tedduɓe, caggal hofnude on yettude on goto fof e darnde mum fodde yidde mum e leydi mum ko tengtinde jettor faade Farba Ngom mo ganduɗa jeeya koye sarɗiyankoɓe ngenndi Senegaal. O woni kadi mawɗo tumbere Agnam, woni maire Agnam. Sikki ala fodde duuɓi hande ko minen darodi e darnde darade nde to bange dawrugol ko wite ko politique, rendude APR, ndendi Benno Bokk Yaakaar, ndendi Senegal fof, ndendi Fuuta, ndendi e ko wona Fuuta, tengti e Bosoya ha tengti kadi e nder Agnam ɗumin jeeya ɗo. Banda men aduna ko jontodiral, kono sa yontama daro mbaɗa ko tiiɗi, mbaɗa ko yooɗi, ala ko gasata, kono so gasi heddo inde moƴƴere. Farba Ngom a jaarama, aadima e makkisal timmi, kono aadima e bosoyaɓe, aadima e Agnam naɓe timmi. Gasani golle ɗe gasani, kono ngal ɗo daawal kam ari ha ɗo gollodiral maɗa e makki sengo dawrugol ɗon ɗo woni gardiɗo ngenndi Senegal. batte ma keddima e nder Bosoya, batte ma keddima nder Agnam. Heewi dariɗo ene ñiŋa Farba, tawi ñiŋiri Farba ko an aɗa yiɗi nokku ma ko dañƴa fof toon parata. Nelaɗo min mo Jami Kisi ngoni o wi yidde hoore mum, yidde ngendi mum, yidde enɗam mum ko ɗum woni limanagal. wadde a gaccaka, a gaccaka. E min mbawi haalde haala Farba andunoɓe ma gila hanki, so tawi woni no haaloɓe men mbiyata, so ɓe manta ɓiɗɗo bajjo ɓe mbiya bajjo mo dullani, an ka bajjo mo dullani. Mi fira wona bajjo wonde goto yummo walla goto baba nde kalanmi. Hinde wiitende ngawlagu e nder Agnam galle goto, galle ma. Kono Agnam naɓe goyani haame sabi ngala awluɓe. ɓe wannoon aɗa wawi lomtade sagataɓe hewɓe ɗo sagataɓe hewɓe mbawa lomtade ma. Farba a jaarama, a jaarama e jumaji, a jaarama e jamaji, a jaarama e jaagol Makka, a jaarama e cafriɗɗe, a jaarama e ɓamtade Pular, a jaarama e ballugol miskineɓe, a jaarama e gollingol sagataɓe, a jaarama e ko heewi ko haalotako walla ko haaldotako. A jaarama e heɓɓitade famarɓe doole, a jaarama e wallude yimɓe e motoji, otoji, sarataji e kala kone gollore. A jaarama e ndema, a jaarama e awo, a jaarama e gaynaka. Kono a jaarama e yidde hoore maɗa nde, jaggude Agnam mbaɗɗa ɗum ko fittandu ma, jagguɗa Boso e mbaɗɗa ɗum ko ƴiƴam ma. A jaarama e jambaragal mangal.